assalamu aleykum bandiraɓe, mi salmini kala ƴeewo Pinel TV. Bisimilla moɗon émission mo wiyeteɗo kalden. Hande miɗa wondi ɗo e Belko Moussa Bari mo neɗɗo humaniɗo sanne leñol fulɓe, ko wiya fulɓe fuu omo hen e mo yehen. Nden no hande so Allah jaaɓi mo wari notude noddago Pinel TV yewtude on hande. Nden no hande yewtere men ana hani e waɗede e dow konnguli e ɗemgal fulfulde kañum e fina tawa fulɓe. Sabi goto fuu na andi joni konnguli kewɗi ana wiyanno arande e fuɗɗi e majjude joni. Nden no hande so Allah jaaɓi miɗen annoyi gajodirde on kabaru muɗum kañum e hunde fuu ko fewti e fina tawa fulɓe fuɗɗiɗi majjude ɗo. Bisimilla maɗa Belko Moussa Bari. Sakiraɓe bandiraɓe musidɓe, mi salmini on, mi yetti on notade noddamu moɗon fa jewtiden keɓen martodiren kumpiten sakiraɓe meɗen e bandiraɓe meɗen e yiɓɓe leñol e wonduɓe leñol fo banggal kabaruji meɗen fina tawaji meɗen yogaji e konnguli haalaji meɗen yogaji gondunoɗi e barke puɗɗuɗi majjude fa majji jaati e yogaji ɗi luɓaɗi ana daara majjude eɗen luɓa goɗɗe eɗen ɓeydodira hen fa hande kay anda ley tumbude hene gonɗen jaati. Effectivement. Bisimilla maɗa Belko Moussa Bari Pinel TV. Nden no hande so Allah jaaɓi hono no mbirumina ono nden no gajati ka mbiɗa miila goto fuu e heɓa hen ko muɗum inchallah. Nden no Belko Moussa Bari ko woni ɗemgal fulfulde tafon? Eyyo sakiraɓe bandiraɓe musidɓe tedduɓe jaafoɗon saabu ande ana certi goto fo andal muɗum, jandeji ana certi goto fo e jande muɗum, neediji ana certi goto fof ne neura ka kulle ɗe tarikiji e haala ya warta e fina tawangaji meɗen san ƴeewi tan san eti sa wiyama hoɗum woni fulfulde na hoɗum woni ɗemgal fulfulde. Ɗemgal fulfulde ko ɗemgal ɗum woni haala tan ka tawe ko fulɓe tan kalata ka leñol goɗɗo ka jeeyaka. Misalu tan sami wi jonni haaɓere mi waɗan ɗum fu ley segire wotere. Sa wiyama haaɓere e banggal fulfulde yimɓe anda bamaranke won, korborojo won, kaaɗo won, muusinke won. ɗum woni ley guɓal ko wiyete haaɓere ena haaɓe. Joni ne sa en cendi seeɗa seeɗa eɗum warta e leñol gotol ka ɗum fuu wawa wiyede fulfulde haalata. Fulfulde ko ɗemgal karfeje abjaddaji tafiɗi e fulfulde tan goodi hen tawi fulɓe tan kalata ɗum, fulɓe tan mbawi famodirde e muɗum, fulɓe tan mbawi gollidinde e muɗum. Joni no goɗɗo mo wona pullo ana wawi tawede fini ley fulɓe hoƴama ley fulɓe, mawni ley fulɓe haala fulfulde, on ana wiye kañum du haali fulfulde. Ka fulfulde ko hunde ko tafira e fulɓe tan. Ana wawi wiyede fulɓe, ana wawi wiyede fulani, ana wawi wiyede felata. ɗum fu koye fulɓe no eɗum wondi e sarɗiji majjum e leyji abjaddo karfeje ngon, ley karfu sawtu won, ley sawtu kalimol won, ley kalimol ngol du e konnguli ana mbawi heɓe ley konngol ɗi windana ana wawi heɓede ɗum ka ana woodi ley ɗemgal fof. Ka ɗum woni fulfulde tawe ko leñol andiragol ɗum ngol ko sa wiyama ɗum ko fulɓe tan jeeyi. Fulfulde goɗɗo jeeya ko wona pullo, kalɗo fulfulde fuu wona wiyama pullo na wiyama haali fulfulde. ɗo woni ko gaɗanmi fa yimɓe keɓa faamu muɗum seeɗa e yo jakkito hakkillaji muɗum wiɗitotoɓe ande ɓeeɗo eɗen keɗiɓe e ley majjum caggal joni. Ok. Joni miɗa yinno andude ko woni konnguli fuɗɗiɗi majjude joni. Aɗa wawi sifande kan konnguli seeɗa na konnguli majjuɗi na fuɗɗiɗi majjude? Alhamdulillahi rabbil alamina. Hana yimɓe meɗen heɓuɓe fini ley gure meɗen. A fini a tawi mamma debbo, a fini a tawi mamma gorko, a fini a tawi wuro fu ko ɗum haalata. Arande konnguli ngon e banggal salminagoji jowtali meɗen sa taykiki a ƴeewiɗi ɗi fuɗi du'aw, ɗi fu du'aw tan. Misalu tan mi waran mi haala yogaji seeɗa. Arande sa fini beetay a wi gorko mawɗo na debbo mawɗo mo mbiɗa jam waali, o wiya Allah wonne. Sa wiyama Allah wonne a heɓi du'awno
kasen sa wi jam hiiri ha Allah suuru en Allah suuru en na Allah wonnu en wona ɗum duwawna sa wi saɗi wiya a barke ma sa wiyama barke ma lamɗo waɗe barke ha sa wi kasen tiyabu jom wiya fofo na fofu lobbe hoɗo woni fofude lobbe tawe ko poofago lobbo yaltata e maɗa foofago lobbo yaltata neɗɗo kana celluɗo no donc ɗi konnguli fuu ana goduno arande ka hande ɗiɗi ndaara majjude ka ɗum fuu ɗum du'aw ngaaji wooduno fulɓe hande joppi ɗum ha ko heddi tan sa heɗinima a taykima ko heddi fof a jarama a yettama a jarama hoɗum firtata ɗum woni fofo ɗum woni tiyabu Allah wonnu wala on Allah suuru wala ɗon Allah barkin wala ɗon Allah towne wala on Allah darjine wala ɗon hay ɗum fof ana wonno e salminagoji e jowtali fulɓe arande ka ɗum fof ɗum neɗɗo ndaara majjude batte ko woodi tan eɗen jiiɗi ɓamde konngol janani eɗen jiiɗi raɓɓinɗinde ka kasen du ko woni sababu hewɓe meɗen hande enen haaloɓe fulfulde ley kulle haala nane en ɗe ɗum woni média ngaji a tawan feccere meɗen fuu hande ɗo gonɗen ɗo a tawan fuu fina wuro ko feccere fuu ley ngalluji ndima ko ɓiɓɓe sanrusinkoɓe ndimama ley ngalluji e ley région ngaji ley cercle ngaji toon kaali fulfulde nde ka muynayi fulfulde ley gure meɗen ladde ɗe ɓe muynayi ɗum sa muynayi ɗum ɗum na tawama hakkude e ɓaleɓe tan donc seeɗa ko saraɓe ma kalante ɗum ɗum woni ko muynata ɗum woni ko jogotoɗa ɗum waɗi sababu sa konngoli meɗen e barkinɗi duwantoɗe no kewɗi eɗen ndaara yoppude ɗi na fayi ɗiɗi ndaara hande majjude ana famɗi ley Bamako mo mbiyata ɗum jam waali wiya Allah wonde nana hani ananamo mbiyata ɗum saɗi wiya Allah suure ana famɗi hen e ɗi konnguli ndaaruɗi majjude fa hande kay sa wona ley nokkuji yoga e ley a ƴeewima ɗo taykitimi tan ɗo ɗum nanumi ɗum ko waɗi duuɓi sami yeyno ɗum ko doori ley Burkina to mbiɗa andi doori e manngal muɗum son sa a salmini toon yimɓe fof mbiyata Allah wonde Allah suure Allah barkina ɗum ka mbiɗa andi ana heddi toon mbiɗa andi ley gure men hande mawɓe puɗɗi timmude ley gure meɗen toutefois mbiɗa wawi haalde gonɗo e seenori ɗum heddino seeɗa ka hande heɓde ɗum tiiɗa kase ana tiiɗi joni ko woni sababu so konnguli fulɓe ɗi fuɗɗi majjude eyo sababuji ɗi mi miilini eɗi keewi sanne goni en celi e findude e saraɓe mawnidinde e yimɓe men e sara men ɗum kay goo jokki hen jamare nde ana heewi jonni en koddi e yimɓe heewɓe a tawan jonni arande aɗa wawi warde nokkuje gure fulɓe tan goodi hande a waran e nokkuje a tawan gure fulɓe ɗe ɓaleɓe gon e siiji goɗɗi ɗu gon hen ɗum fuu ana wadda hen e wadde sababuji sa konnguli ɗi majja hay ko woni kanjum kasen du ɗi bindaka sa batte ɗi bindaka sa windaka janggatake sa jangaka heddata ko toujours hakkille du ko jande ko kalanteɗa ñande fof fini beete Allah fof jande ɗum woni ko heddoto e tinde maɗa ɗum woni ko rendata e hakkille maɗa sa ɗum fof a seli nande fof ɗum majjan ɗum ne ɗum waɗi sababuji sa konnguli ɗi ana ndaara majjude ko heewi ley muɗum e ley majji yogaji ɗi ana majja eɗen luɓo yogaji ɗi eɗen gatta hen sa jonni Bamako ko ɓuuri hewde fof sa lande keɓe fof dine maɓɓe wiide ñiiri ɗoro na ɗum maɓe mbiyata toyori toyori naati e Bamarankoɓe to naati hen effectivement mais mi taygiti joni Belko Moussa Bari a tawan yimɓe finɓe jaati ley wuro so ɓe ngari ɓe jooɗi Bamako kamɓe duwanna tiiɗani ɓe sato haalde konngol yoga e fulfulde ko waɗi ɗum ko waɗi ɗum nde hunde ko a muynayi fof a wowlata hunde ko a muynayi fof a wowlata
sabu ɗum mbimi kulle kewɗe sa hunde a fina e muɗum a muyna e ɗum a mawnida e muɗum sa wari garɗa ley ngallu a wara ley ngallu fof a haalata ɗum fay sa kaɗen ley tan e arrondissement na ley cercle na ley région na ley capital sa muyna ɗum gilla suka a haalata ɗum no molu ko muyni ɗum dogata wiyete a faami donc ɗum woni sababuji ko heewi e majjum e haalatake yogaɓe du wona anda ɗum ka jiiɗa haalde ɗum na ana waya ana nefa fulfulde de sabu mi yi kulle kewɗe dukkiniɗe c'est vrai gotel dukkunogo ɗiɗi mettefe quoi aɓi bañaaru aɗa andi bañaaru koy ɓi durowo a faami a laamɗo waɗi a fini wuro a janngi classe 2 2 3 4 5 6 7 8 fa heɓi deeko maɗa genda du tawi joom suudu ma o na janngi toon na du a ɓaŋi ɗum toon on ngari Bamako fulfulde haalatake ley suudu mon o fof haala goɗka haalete Madina hono ɗum siforte on tiiɗi non ɗum ana woodi e wuro ngo ana woodi sanne ɗum ana woodi sa ƴeewi yogaɓe du eyo yogaɓe ngadi ɓami dewgal ko peccode lamɗo ɓami rewɓe ɓaleɓe ɓe gana leñol muɗen hay ɗo du ɗemgal ngal waati haalatake yogaɓe tinnitike ɓami ɓaleɓe ka sukaɓe ɓe ana mbawi ko keɓa jarira ndiyam wonɓe toon ɓe gaɗi hana no addel aali denɗan addel aali no mbirami ñande fo ni ngari ɓami go'o mboofi ɓama e pullo debbo ɗiɗaɓel ngel ɓama pullo debbo tawe jonni kay ɗemle ɗiɗi kaalete ley galle muɗum fulfulde nde ana haale bamarankore nde ana haale sami haali woɓɓe jalanto hawsankore ana haale germare ana haale donc ɗum fof ana woodi hen ɗum fof yidde leñol muɗum ngol kono yidde ngol wurta ɗum fof ana woodi e ɗe kulle hay ɗum woni sababuji ɗiɗu kasi ley haala ma ka wi so Allah pati konnguli ɗi majja sona ɗi winde est ce que windoɓe muɗum ana andita na est ce que yimɓe fuɗɗi windude ɗum ko andumi tan nde windoɓe jaate fulfulde keewa ɗum ka kaalen ngu ko andumi gilla ko woni sababu fa ana winde tawe hitande fuu lewru juin na août ana winde miccintina on nde en woni nde ministére éducation leydi ndi ministére jande leyre holliti ɗemle meɗen ɗe nana kaani yirwinede hitande fuu dewte ɗe sukaɓe jande leyre nde ƴiwde jande goo ɓerde fa warde tata ɓerde na fa ya jeego ɓerde ana kaani gaɗanede dewte nden dental ko wiyete atelier ngaji ana gaɗanno ñono nden unité ngaji pelle baale ɗemle ɗe fuu ana ngoodi ana binda dewte nden kalimaji kewɗi windanɗe kewɗe ana mbawi waɗede e mergui kewɗi ana mbawi waɗede e ley muɗum hana windoɓe ɓe ana mbawi yaltinde kalimaji meɗen kiɗɗi fina tawaji kiɗɗi puɗɗiɗi majjude ɗi ana mbawi heɓede misalu tan ley nuygal haala joni so neɗɗo heeɓi ɗum e nuygal haala 1 2 3 e miilumi somi yeggita ɓe ɓeydan hen ɓe goodi ɗo donc ɗum fuɗɗi ɗum tawe ley hen sa dewte konngol yogaji a tawando sa janggui taw mi wayri yiide ɗi kay ɓooyi nanude ɗi kay ɓooyi donc fulɓe ɓeeɗo windata sa windi jaati fulɓe ɓe jaati killa kawi dewte fay so binduɗa dewte ujunere fulɓe coodata kana doga caggal goto fo mbiya soodu dewtira e hunde windama binduɗo o kañum windi e inde muɗum ka ko windi ɗum windana e hoore mum no wo leñol windani wo leñol hande yo leñol janggo ko faɓɓe janggo ko ɗum windi hen ɗum ne fulɓe ɓeeɗo eɓe kaani tewtude andude kalimaji yogaji fay joni en ƴeewi hana ko mbiyeten whatsapp ɗo misalu tan kalimaji yogaji e fulfulde eɗen bindodira seeɗa seeɗa o wiya wallay ngol kañ wayri nande ɗum ɓooyi fa joom ma e jaleɗe donc ɗum ne en kalata ɗum en bindata ɗum so haalaka windaka tan majjat tayan tak joni ko fotuɗen wadde yalla fina tawa o kañum konnguli yalla eɗi heddo konnguli ɗemgal fulfulde
ko potuɗen wadde goni kalende ɗum kay goo wajibi kalende ko haalaka fof ko yegitete ko yegita fof ko majjata ɗimmen binden ɗi so bindiɗi ana moƴƴa tawe waroɓe janngoɓe so jangi dewte ɗen ko jiifu jiitanɗi manda majjum ana woodi ni tan heddi hen hunde fof ko wowlaka ko haalaka ko windaka fof ko majjata hen ni tan foti hen ɗumne ɗi kaale ɗi winde ni tan foti hen goɗɗum fof wala hen a faami sa windama sa joni yimɓe ana jiiɗi hen bon ɓe gaɗa ko lexique ɗum woni tugorde muɗum e caggitore ɓe gaɗa ɓe binda kalimaji kiɗɗi ɗi fof ɓe ƴeewa ɓe binda hen ɓe gaɗa hana ko wiyete dictionnaire minimum ɗum fof ana wawi waɗede ka ko jawdi e ko anniya ka hoɗum heɓe mbawi hoɓe kani daranade ɗum ko baale meɗen pulako ɗede laamu o ko watta seeɗa watta hen mais hande goto fof ana hani daranade hana o balligu ɗe taaƴi gollira ɗum yella ɗemgal muɗum ana wurta fiide mbaggu e cereeli wallitinde fof ana woodi ka ittu jawdi gaɗa milioji gaɗa dewtere maɗa windande bindi e ley dewtere nde kalimaji caataɗe e fulfulde kalimaji gonduɗe e maanda muɗum konngule gonduɗe e firo muɗum en miili ɗum woni ko watta fa ɗemgal ngal reeno so wona ɗum fof en kawrendinan e gaabuu en kawrendinan e to en kawrendinan dogo en kawrendinan muru ɗum fof gaɗen fulfulde meɗen mbiyen ɗum fulfulde alors que wona par ce que en ɓami haala gokka ko wiyete ɗum wiyete kalimaji luɓaɗi luɓaɗi so gaɗira sembe ɗi to donc go andaɗi ɗi joppama a waddi ko andaka ɗum a wi ɗum kana laato tigui ko maɗa ni tan woni kanjum miɗa miila so haala konngol e haalama hunde fof ko fewti e konngol ana tawda du e fina tawa ka e joni miɗa miila wona e konngoli tan fuɗɗi majjude hunde fof ko fewtude fina tawa hono ƴaral kañum e yamɓingol ñeeñol kañum e garce duroɓe dabaji hono e muɗum est ce que ɗiɗum fuɗɗa e majjude kulle kewɗe hande ana dara majjurde pulako fadde men yaade banggal yambereji gaɗanteɗi ƴeeŋoɓe na garsinkoɓe mi ɓaman tan anon rewɓe morli moɗon ɗi morlotoɗon ɗi arande funne tawa faysa ɗum wona sanne sembe émission men ko miccintinde yimɓe fulɓe arande ana mooro yubade morli yubade yubade a waɗan ni tan dow ɗo yo waɗa hana ƴongo ngaari ni e yo waɗe diggol leyga yubade majji gabida majji yimbi yamba laƴe fuɗɗi majjude cewɗi tan mooreten balimaji kan jiyatake morle arande fulɓe fof ko balimaji a faami ɗum ndu ko iwri ko fulɓe rewɓe ana gaɗa fulɓe duroɓe ana gaɗa ɗum hana ko woni ko jiyaton hana ko yimɓe ñemmita bobbo marleɗen ɗum ko fulɓe gilla gadane ɗuyɗi morle mbiyete balamaji noon morlete jippo nden arande fulɓe rewɓe fulɓe worɓe fu ɗum gattano haya ƴeewi ko yubade ɗum jannguɓe hana dewta gilla e ko kulle dewte almoravide en e kulle hiéroglyphe en ko nande muɗum égypte ancienne en a tawa eɓe ceeka kaaje ɓe gaɗa nagge ɓe gaɗa pullo eɓe gaɗa neɗɗo ana moori yubade hana ƴongo nagge ne aɗa diggol ɗum ko fulɓe noon ka ɗum fuu hande a heɓata pullo debbo bawɗo moorde yubade a heɓata pullo debbo hande bawɗo morude gabida a faami yimbi yamba en ɗum fof a heɓata ana wala ja ana famɗi sa tewtan hande ley Bamako a noddan temedere debbo a tawa goto na ɗiɗo tan mbawɗa hedde naadu kana nodda ƴiwra fa wuro to fa jaa birga na deeri na jungani en sa heɓa moroɓe ɗum wona haala fulɓe joni ka watta musoro na tan haɓɓa chapotimi joni ka eyi joni a haali haala yambereji dabaji ɗo de ɗum pinal fulɓe no fulɓe ɗum woni yambereji fu ɗi ɓuuri andude eyi eɗen andi so en ɓami ko waɗa classe e patrimoine immatériel de l'UNESCO ƴaaral ko jafraɓe a faami ɗum ɓille jamanu Seyko Amadou fuɗɗa a faami so eɗum waɗa yambere mawde watta
so daabaji ɗi ngabba eyo degal jalli won so ɗi garta yambere mawde watta ɗum ko ley masinari ndi wattano a faami ka woɓɓe ɓe ngala ley masinari ndi e dow degal e ƴeeral eɓe jogii e yambereji daabaji maɓɓe ko wiyata garcinkoɓe jeeyi garcin ana garta gueɗe ɗiɗi goodi hen ana riworo na danniru won wulliru won bon e ko woni wulliru jonni kay sa sarti o ɓadike misalu jonni gaɗen le 25 mai nden hani nde yambere nde hani weɗede a faami ɓe jogaɓe ngara illa le 1er na le 29 avril ɓe ngara gadda daabaji maɓɓe ɗi ɓe kolla ɗi ley wuro wakkutu laasara ɓe gulla ɗi ɓe gaɗa sirriji ɗi daro ɗi gaɗa ɗi mburwitto yimɓe fof ngara ƴeewa a faami e surbaɓe en haabuɓe rewɓe en e yo honoroɓe maɓɓe ngara ƴeewa ɗi belto e majjum ɗi piya gorrol ɗi jalta ɗi gartoyta fa ñande sarti o hiɓɓinde ɗum ko riworo na danniru haya ɗum ana waɗa gure ana notodira a faami ana notodira sirriji kewɗi ana mbawi waɗede hen e ley majjum miɗa wawi wadde sirri pati nayyi e sosojo goto keɓa yetto ɗon ñaaki naata e nayyi makko miɗa wawi wadde sirri pati eyo liijo goto biyeto liina jajajo goto pati nday ɗum jotto ɗon saɗi gari ɗi jiiya mbeelu rawande ladde ɗum fof ana waɗe e danɗe riwro ana waɗe hen ka ɗum yambareji mawɗi gure e gure garata noto dañuɗo o e heeɓi inde heeɓi darja hirsana jama ɗo kañum woni nden kañum woni hoore garcinkoɓe fo e ley yolde muɗum nde ɗum ana woodi hen a yoga mbiya ɗum danniru ɗum ana heewi sanne ley senore ndi ley gondo e ko nandi e muɗum fo ana heewi fa sanne mbiɗa andi ko sakiti e andal am 2008 riworo mawgo waɗi to jugani to e commune ngaji ɗi fo ngari cercle o fo wari kanankoɓe ƴiwi fa Bamako ministre de l' élevage ƴiwi fa Bamako keƴaɗo hoorejo leydi nden ATT yeehi fa toon mais ɗum fu waɗi hollude tan fulɓe ana jogii fina tawaji muɗen nesuji muɗen mbawɗi yambinede mbawɗi hollede duniya fuɗɗi mbawi ñaƴirde ɓe mbawi waɗirde banggal yirwere ko wiyete développement tawe projet ngay leyɗe goɓɓe gaɗa ɗum financé ɗum waɗire no woɗiri dow dawla e dardia saabu ley majjum hooreɓe gon e Dioro won e Naaba won a faami Dioro sa wiyama Dioro joni hedde machine to sa wi Dioro ɗum woni joom en burgul hoore jeeɓe burgul mais minen to seeno to sa wi Dioro ɗum woni hoorejo bañaji ɗi fo duroɓe ɗum woni e Dioro sa wi Naaba kañum laami rewɓe ɓe fof kabaruji ɗi fof e muɗum wartata kañum hollitata kabaruji ɗi eyo sa ƴeewi nokkuji yoga tan e misalu ɓeydande yimɓe anda sa ɓami banggue Niger na Benin en yaade takkade Nigéria seeɗa a tawan rugga won rugga kañum woni keƴaɗo duroɓe fof banggal ko yaata e laamu fof rugga ana jogui garso o woni hoorejo duroɓe kañum hunde fof ko heeɓi daabaji ladde ƴiwde ñawwuli e torraji duroɓe ɓe garan jottina kabaru o garso o yettina rugga o e ley muɗum hono ni e bandum ɗum daɗɗori donc e fulɓe ana joguino ko hunde ko yuɓɓi fa sanne mais ɗum fou rafi joddade meɗen rafi e andude ko laawol ngol jokkuɗen eɗen daara yoppude ɗum fof hay ɗim seeɗa misalu mbawmi hollitinde e fina tawa ngaji ɗi fulɓe joguino banggal yammingol kabaru daabaji nayyi ana jambinane ana gaɗane riworo na danniru na wulliru beyi ana gaɗanane ɗum baali ana gaɗanene ɗum e hono ko hedde ko ƴaral ko woni ko ƴaral ko ɗum ƴaral joni nayyi ɗi saɗi ɗi lumban maayo ngo fadde majje garude ɗi mburwi toto tafon ɗi kolle jama ɗo kamɓe jaafoɗon saabu andu spécialiste muɗum ana woodimi wona anduɗo ɗum fa sanne kami hawrude goota kamɓe du won fotuɓe ardade tafon lumbinde daabaji muɗum waajibi kana ɓen lumbina so a lumbini
potuɗo jokkudema o won potuɗo jokkude odo won donc sarɗide ɗum wondi kana ɓen lumba sa heddi ɓe lumba a faami ɗum du yeeso laamu fuu watta e kanankoɓe fuu watta sarɗide majjum ana goodi hen nde wonde ɗi jolata saɗi ngabba sa hello yaade seɗi garta du ɓe poti futuɓe ardade sa jola garta ɓe ceeka naata burgu o ɓen du ana jogii futuɓe wadde ɗum sarɗiji no wona keɓaɗo fude wona batta ƴeŋi ta wari a waɗide sarɗiɓe jogii ɗo miɗa ñaagui hana dunke ande en ɓe jaafo sa wonko mboofu e majjum sarɗiji ley masina e jee e laamu tenenku e tawti ko nande muɗum ɓe jogui sarɗiji ɗi eɓe andi ɗi fa sanne ka gilla jamanu Seko Amadou 1818 ɗum fuɗɗi wadde hen voilà. Ok. Joni est ce que yalla fa han pati konnguli ɗi majja est ce que wallifatoɓe gon bawɗe windude ɗi joni le Mali o joni est ce que yimɓe hono muɗum ana heewi joni? neɗɗo wawa wiide ko gonɗa fuu e jamanu maɗa pati mbiya wala e jamanu goɗɗo ka miɗe miili hana ko heɓano arande ɗum ana tiiɗi heɓe hano hande ni ko woni kanjum illa e tafoɗe e fuɗɗude jande mawɓe fa warde e waɗugol dina fla ko nande muɗum ko taykimi ko andumi min e gollidimmi fuu yimɓe finuɓe ley gure meɗen ley gure men ladde to ton pini to mawni to naati l'école fa ngari lycée ngaji fa ngari école ngaji mawɗe en sup en IPR en INA en ɓe ka ɓiɓɓe fulɓe tan bañaji tan ɓe a wawa wiide hono muɗen kasen aɗa wawi heɓde sanne sanne tawe fulato guɓal gotal e génération ji presque gotum miraɗo e mawraɗo nde tati aɗa hecciri o duuɓi 6 aɗa hecciri o duuɓi 3 aɗa hecciri o duuɓi 4 hana ɓe bandu en tan dentingal guɓal golle eyo hono muɗum ana tiiɗi ka bon fa hande ana wawi heɓede saabu yimɓe seeɗa seeɗa mawɓe ana keddi hen wawɓe faabade ɓe ley gollal ngal mais honno joni no hono ɗum waɗirte ɗum woni e lamdol ngol hono ɗum waɗirte eɗen andi ley sarwusiji ko andumi hande eɓe kettini saɓe kettiniki ɓe andi ɗum hande ley unité ɗum woni pelle gollirɗe fulfulde éducation fou a tawa nokkuji yoga unité yoga ɗi pelle guɓe yoga ɗe fedde bureau nga yo uddama ko woni sababu muɗum rafi yimɓe hanɓe darade nden darde fulfulde ngala keɓaka a faami ana woni CNE ana woni dina fla ex dina fla e nokkuji mawɓe ɗe fof ana woodi hen amalan ana woodi hen donc a tawan tan neɗɗo goto de unité goto neɗɗo goto le ɗum ana wurna fulfulde na donc ɗum fuɗɗi ɗum tayude ka fof bona e muɗum saabu hande sukaɓe ɓeedu hewɓe ana famɗi waɓɓe orienté e ley ko wiyete ɗemle meɗen ɓe faysa ana goodi ana famɗi koɓe jiinoto ley kulle fulɓe ɓe ana famɗi koɓe jiinoto e majjum kamɓene miɗa andi yogaɓe jangi ɗum inal ko parito e wonɓe miɗa andi ɓe sanne eɓe cuuɗi ka ɓe jiyatake ley pulako o yakkoɓe kolla anda maɓɓe ɓe peccidan tan hakkude ko wiyete projet ngaji maɓɓe golla ɓe keɓe kalsuma e ɓurno kedde ɗe ɓe deƴƴino hen ɗum ne ko woni tan baale meɗen hanano jonni fedde meɗen mawde tabital pulako nde kañum haani e fedde fina tawa seeno hande ley Bamako ɗo miili ley Mali ɗo ɗe woni baale ɗiɗi yuɓɓiɗe fa sanne kañume ana mbawi sa jarrike ƴeewa jawdi ƴeewa financement banggal laamu ƴeewa yimɓe golloɓe hono majjum gaɗa dewte muɗum a faami haya sa jam e deƴere warti projet ngaji ana keewi kaajaɗi mbiɗa andi ambassade uji kewɗi gonɗo ana kaaja fulfulde nde fasanne fay hande eɓe lanɗo ka ɗum fu jokkodiral e gollodiral tan sa ɗum waɗama en kabaru ɗemle meɗen renoto mi meeɗi haalande e fay o émission won dewtere wotere nde heɓatake fe ley Mali ɗo fay le yiita fa Danemark e banggal kabaru fulfulde donc
tubakoɓe ngari gaɗi ande muɗe jeeyi ndesi eɓe nawtoro toon sayga enen ga en donki wadde ɗum nawtoroɗen eɗen kani landade koye meɗen ko ɗum gatten ko annumi tan ko kalnami pula ko fijo e yewtere nde tan nafata ko hollette ko gonɗa tan ɗemgal maɗa ngal aɗa haala ngal ingal tabita mbaji mbina goɗɗo do haala ngal tawe kangal kalata ɗo jaaɗa fo binda ngal sa windi ngal jangga ngal sa jangi ngal walli foɗa dewte sa wallifike dewte e yo dewte ɗeɗo cippe e coode ɗum woni ko watta fa ɗemgal ngal reeno tawe woɓɓe so ngaro janggo keɓa ko ndentoro hen ko heddi ɗum fo ɗumaniji ka haala goɗɗum wonto pullo sa ƴeewi a yi ƴiƴam mo hinere mo yeeso mo guite muɗum fay sa landa ka aɗa andi pullo jiiɗa ɗum nokku ley jama fo aɗa andi pullo an jaati anda ɗum ko Allah hokki ɗum tagueyfo muɗum ƴiƴam muɗum hinere muɗum guite muɗum toni muɗum mooso muɗum noppi muɗum ka ɓornamaji meɗen ɗine hande eɗen daara yoppude ɓornamaji pulako fina tawaji ɗi fes fay ɗi jiyatake hande yogaɓe jaati ana jaago ɓornade ɗi ko woni kanjum kufunaji gonton arande ko yimɓe kufinto e jamana no wiye Seyko Amadoure fay saw e leppi ɗi sa jonni sañoɓe meɗen ɓe mbayliti gaɗi ɗum hana cañu lobbo jonni fulɓe fof ana mbawi wadde ɗum kufunaji muɗen no sen ƴeewimi e leñol gotol wonɗo mi indata inde mabɓe ka ƴeewi joni wutteji maɓɓe ɗum woni sahaji maɓɓe kufunaji maɓɓe fof hande jiiɗa e jambereji ki kanji ɗi ɓe ɓornoto fa kanankoɓe e sarwusiji e leñi goɗi puɗɗi ɓornade ɗi fa puɗɗi horsinde ɗum mi indata inde maɓɓe kasa taykitima tan o jiyan kamɓe fulɓe ɓuuri hoddude banggal funnage to taw ko ɗum fo kulle hunde sa an hunde maɗa sa wurtina ɗum goɗɗo wurtinantama de a famina sa a hurba ñiiri maɗa tan nde hukkan goɗɗo warata hurbana ñiiri maɗa ɗum tan jimmi haalande pulako e keɓa hakkille joni ko mbawɗen wadde joni ko woni konngol ma ko mbawɗen wadde yalla fa ha hunde fuu ko fewti e fina tawa fulɓe kañum hunde fuu ko fewti e konngoli fulɓe fa ha yalla e ɗum heddo e goni mbide sa wari hiiro a faami sa lefol ngol hoɗama anda lefol ngol mbawɗa wamde ngol e lefol ngol a wawa wamde ngol a faami ko woni kanjum nde hana wonɓe hooreɓe eɓe kaani andude mo ɓe kaani suɓade hunde fof e gollal muɗum wona batte mi yi Madina miɗa andi Madina miɗen andodiri miɗa andi yimɓe mum miɗa andi ni kono wiyama batte kalse ana heeɓe nokku tan wiyama windan watta inde makko so wala ngal andanne gasata misalu ni noon donc ɗum ana heewi e pulago sanne ana heewi ley sarwusuji ɗi yimɓe sa wiyama joni culture peul fina tawa fulɓe neeso e fina tawa fulɓe e ɗemgal fulɓe anduɓe tigi tigi ɓe ana ngoodi janguɓe ɗum ana ngoodi wurɓe e majjum ana ngoodi yambinoɓe e majjum ana ngoodi haɓantoɓe e majjum ana ngoodi ɓe kaani ardinede tafo dokke kalfine golle o kañum en ƴeewata jonni kay homo na moyen e moyen nomi mbirata homo e homo na moyen e moyen kamɓe duɓe kaani noddude tawte e guɓal maɓɓe ngal ni golleji ɗi kaani yaarude ka ko ɓuri hewde hande fuu hunde fuu tawama kalsi won gooto fay so neɗɗo mo wala ko andi noddan can wara jooɗo e fa heɓa kalsi o wallahi mi yii atelier ji kewɗi batta kalsi joom en noddama so ngari ni tan gatta sum ana ɗano yimɓe ana binda so signature waɗi ciññina jiya nanga ñalawma fu ujunnaje 5 so a waɗi 21 balɗe 25 ujunnaje 5 tawi fay hunde binda e bindol binda ngalla ɗum goo a ɓami hakke yimɓe a haɗi anduɓe ɓe a wari leñol ngol a ɓami hakke golloɓe ɓe mi yiiru ɗum koye a famina ko kalmi fof ko jiimi mi fenanta fay goto kami indata inde fay goto ɗum fof mi waɗi atelier ngaji fulɓe ɗe mbiɗa andi ɗum waɗa atelier aji kulleji kewɗi mbiɗa andi e ɗum woodi e baale meɗen ɗe ɗo ko mbiɗa andi ɗi ɗum woduno e tabital mbiɗa wawi haalde mi yii kako haaldete fa ɗum sele yella eɗen jaa yeeso yella eɗen gooɗa yella woɓɓe ɓe ana jiɗa en ana kira en e golle meɗen neɗɗo a yiɗatake sawna dow gollal ma lobbal ngal tan kaala lobba golla gollal lobbal ni tan foti hen timmi so wona ɗum ko gaɗɗa fu mere caggal maɗa tan wiyete moro ni tan foti hen
jarroɗa ɗo sa suudu baba noddama jaa sa aɗa wawi jaa kollita ko mbawɗa sa wawa bisimilla ɗum du deƴƴinoɗa ni tan foti hen ɗum kadi ɗum woni hakkille. Ok, joni ko woni konngol ma sakkitere ko mbawɗa haalande laamiɓe leydi fa han yalla ɓe faabo pulaku yalla hono hen du fulɓe mbawi favorde hoore maɓɓe. E duniya mo gonɗen hannde o wallu hoorema fa goɗɗo walle. Mi wiyata laamu de enen kaani hollude ko gonɗen, enen kaani hollude ko mbawɗen, enen kaani hollude ko jiɗɗen, enen kaani hollude feejude laawol ngo jiɗɗen jokkude heen. so en ngaɗi ɗum, so en kolli laamu, so en kolli projet ngaji goɗɗi, so ɓe mbawi wallude ɗen ɓe ballan en. so ɓe mbawa wallude mbiyan minen wona banggue o min ballirta, banggue o ga min ballirta. ka a jooɗike fa laamu walle duuɓi hono foti, laamu aɗa yoɓa lampu maɗa, dabaji ma tufirtake no woɗiri, nokkuɗo koɗuɗa illa indépendance fa harde fa warde hande, aɗa yoɓa lampu maɗa, a wasanaka ɓundu, a waɗanaka hoggo pikkirgol dabaji, a waɗanaka hoggo yeeyugol dabaji, a waɗanaka laawol lobbol, a doomi laamu. Laamu hoɗum waɗi sabu a holla tawan andu, a holla anniya. so an waɗi fa mi pikkanayma ñande wiya pikkete fo a dogi a hooti fa seno sawra kulli kulli, hono ana gasa hen a suuɗoto. donc a wela wallude ka waroɓe jooɗotoɓe ɓe banggal ɓaleɓe ɓe ngara jooɗo kettino mbiya lamɗo hono min poti wadde hoɗum min poti wadde gollide, ɓe ballete. joni sa ƴeewi tan misalu hana e cuuɗi kosan ɗi, kiosgaji kosan ɗi, est ce que ana he sa ƴeewi nokkuje kewɗe fuɓaleɓe jogui ɗum, mais fulɓe ɓe kañum jogui kosan ɗo, ko saabi ɓe naata e majjo. donc eɗen kaani tawede kulle ɗe neɗɗo ko jeeyi ɗum pati ñaaƴira ɗum pati hirsira ɗum. ɗum jimmi pulako o tan waɗana hakkille muɗum, tawe kañum dorboto hoore muɗum de sa tewtira goɗɗo walla ɗum. ni tan foti hen ka ɓe tinno e jande nde, ɓe tinno e jande nde, ɓe tinno e haalde ɗemgal ngal, ɓe tinno e wallifade dewte, ɓe tinno e wallude golloɓe banggal tabintingol pulako ɓe. neɗɗo goto anniya mum hollata ka ko nafata leñol, nafowo leñol fo ana hani wallede, wona hoore nafata ko leñol nafata. sa an ɗo heɓa on nafa, ɓiya waran heɓa nafa muɗum janggo. sa ɓiya heɓa nafa muɗum janggo ta ɗum heɓa nafa muɗum janggo. ɗum saabi sa yi hewɓe mbi jonni yogaɓe mi indata hande ka inde mabɓe mbi kana e ley école ɓiɓɓe muɗum jangguintake bomarankore kana fulfulde ley université nan ley lycée ngaji ɗi batte hoɗum, batte eɓe jiiɗi leñol mabɓe ngol no. saɓe kolli kamɓe ka eɓe jiiɗi wajibi ɗum ɓe latto, ɓe gaɗi ɗon wona ɓe keeɓi tino muɗum, sukaɓe mabɓe keeɓi tino muɗum. donc min kadi ɗum tan jimmi wajade pulako waɗana hoorem hakkille, ta celodiren gagnani ndi, celodiren pene meɗen hakkude meɗen, penodiren nafodirde, penodirden wiide min ka mani godanmi wiiden min mi ƴiwo hirnage, min ƴiwo funnage, miiɗi ɗum fo wona ko moƴƴinta en, ɗum fo wona ko hawranta en. hande en fu laatoɗen guɓal gotol, inna goto, baaba goto, anniya goto, laawol goto. ɗum tan jimmi hollitinde pulako. so wona ɗum e ñamete ladde, e ñamete wuuro, e ñamete ley cuuɗi men, tawe en iraka pobbi dawaɗi ñama ndasa, e dutuji ñama ndasa, gaña daro jala. ɗum nde Allah danno e sarri muɗum. ɗum woni ko jimmi hollitinde pulako. ɗum no ɓe jarroɓe jaafo, sabu on ko yuwina ŋacciɓe seeɗa, waɗiraka fa metta fay goto ka hakkille kollumi hen. wasalam. aleykum salam. haya bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV, miɗa wondunoɗo hande e Belko Moussa Bari, nenno miɗa miila goto fuu heeɓi hen famalla hande e kabaru komin joguinoɗo hande, ɗum woni nafa konnguli ɗemgal fulfulde kañum e fina tawa fulɓe. nenno faɗa timmirde émission o mi timmiran ɗum e haala Amadou Hampâté Bâ. Amadou Hampâté Bâ wi andude hoore mum ɓuuri andude kala. nden daren ande hoore men, anden ɗo iwɗen, anden ɗo jaaten, yalla fa ha leñol ngol ana yaara yeeso. ndenno miɗen darda goto fuu yaafa, sabi sato haala yaafa. ndenno laaɗo hollu en hono muɗum kasen so Allah jaaɓi. assalamu aleykum.